السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تدرى بجول بي إندون نونغون دي بي كولاراني فقه إندون نونجانغانا قال كولاراني الحلال والحرام إن بلوانا نهالا كولاراني سني آجي مالما كولاراني لا بفقدو di julɗo solnete ko huwa ɗum. En gewtanino dow haala ko larani aawugo, e noon man bo yani ndemri en gewtanino ko larani haala sani'aji. dattago julɗo ekkito sani'a o faggiro gal laawol sani'a. enen jamu deftere o wolwino yoga ko larani gal wuttudu man, o waddi ayaji alquran gewtande annabi Daud, annabi Sulaiman, gewtande Zulkarnain, ha ko larani none sani'aji ɗi alquran yewti ha dow muɗum. E non man ɓawo man bo waddani en aya latti ka kubka gewtanan nga haala moƴƴere jamdi. dattago Allah ceniɗo o tagi jamdi, o jippini jamdi man, e waɗi boteji ɓiɓɓe adama man bo ɗon pimdidiri be jamdi man. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid wa manafi'u linnas. Allah min jippini jamdi, her jamdi man ɗo woodi ñaadal caatugal ɗum hutinirte be majum gal adawatul qital, gal ko habrete be muɗum waɗire balmi none feere feere. ha jotta jamdi seedata kañum man wiyete mawnirajum ko balmi kurete be muɗum. e noon man bo manafi'u linnas, e noon bo boteji yimɓe goɗɗi ɗi daranayi habre ɗi ɓiɓɓe adama kutinirta ɗum ha ko mbaɓɓoto, ha ko mahata. ɗum man bo jamdi ɗon huwa mawɗum masine. enen be Allah ceniɗo o yewtani jamdi man ɗo woni ha majum yeccitingo hakkiloji ha kala sani'aji jongotiranɗi be jamdi fu. yo kadi o wiwa kullu sina'atin aw hirfa tasuddu hajatan fil mujtama aw tajlibu lahu naf'an haqiqiyan fa hiya amalun salih. o wi kala sani'a woodi haaje nga jabanto communauté, woodi bote nga foɗanta ɗum, bote haqiqinkejo fu sani'a nga nga banni man ɗo ɗum kugal bongal. julɗo o solnete o ekkito sani'a man, o wawa nga, o nafa hoore maako, o nafa ummatore maako. o wi islam hormini sani'aji ɗuɗɗi. sani'aji man ɗi ha ko salino kam yimɓe ɗon dara ɗi bana ɗum sani'aji jawniɗi, amma nde islam wari sali larande man, hormini sani'aji man. annabijo alayhi salatu wassalam o yewti ha dow yogamaji. o wi to en koci kuugal masalan bana gaynaka baali, durgo baali, o wi ɗen tawan ɗum kuugal ngal yimɓe palataki ɗum ɓurnal fu, malla bo ngal kuwowo ɗum marata qima ha ummatore ɓurnal fu, ɓe daratamo darɗe ɗe teddingo be hormingo. amma tawen annabijo alayhi salatu wassalam o wi ma batha llahu nabiyan illa ra'a al-ghanam. Allah durai annabojo sey duri, Allah nelai annabojo ni sina o duri baali. qalu wa anta ya rasulallah, ɓe mbimo an bona ya rasulallah, an man bo gaɗɗo nonna? qala na'am, o wi oho kuntu ar'aha ala qararit li ahli makka. o wi mi latake miɗon dura baali majum her towle, miɗon duranaɗi yimɓe makka. nden o lattake oɗo durana yimɓe makka baali maɓɓe. o wi tawen annabijo alayhi salatu wassalam muhammad ɗum nelaɗo Allah, e kanko bo wiyete timmitinirɗo nelaɓe, amma bo kuugal man ngal o latake no oɗon no waɗa ngal, o latake oɗo dura baali. o wi accu noon man ma kadi bo baali ɗi o duratano man ɗo ɗiɗataki ɗum baali maako, ɗum baali yimɓe o durata ngam ha o jaɓa ngenari ha maaji. e nden o wartiri ɗum sani'a, o duran baali. e nden durgo baali man ɗum ukki ha maako, ko yake man na o annabojo bo ani to goɗɗo o ciryinaɗo ha o wona o annabojo kam, kuuɗe ɗe o huwata man ɗo ɗum kuuɗe ɗe o lattoto o pondaɗo ha muɗum. e nden durgo ma ko baali man ɗo, ko na o annabojo, wakkati ha o dura baali man bo, amma lattago Allah hoddiranimo o waɗa kuugal man alhaali bo ɗo siryinanimo darja towkaka, ɗum dalila kuugal man ngal na ɗum kuugal jawningal ha Allah ceniɗo. Allah o waɗata
ɓe o siryanani annabangal kuwa kuuɗe lattiɗe jawniɗe be gonga. ɓe noon annabijo alayhi salatu wasalam o duri baali man e ɓawoɗon bo o yewtan ɗum tokkiɓe mo o mawnitoraki ɓe wiigo ɓe o durnoɗo baali abiya ɓiɓɓe adama kam to jaalino kuuɗeji ɗi yimɓe darata lesɗi masine ɓawo man Allah sottiniɓe ha toon yaari ɓe ha nokkuje goɗɗe lattiɗe towɗe ɓe jaɓata yewtanego kuuɗe ɗe ɓe lattinoɓe ɗon nokkuwa ko arti ɓe cotto ha ɓe garta nokkuje towɗe. amma nabijo alayhi salatu wasalam kanko man on oɗo yewtana hoore maako o andinan o gannoɗo kuugal man o durnoɗo baali o wi kadi ɗo man ɗo gam ha o andina sahabo en maako farnago kam ɗum wonanan huwoɓe na yiɗɓe neminago amma bo atilin ɗon jooɗi kuwata ɗon ɗum chômeur en ɓe kuwata na kamɓe ɓen marata darja ɓe teddungal innama huwoɓe no kuuɗe man ga'i fu. alqur'an yewti en qissa annabi Musa alayhi salatu wassalam. annabi Musa o huuwi ha dottijo ha lesdi Madian duuɓi 7 nder duuɓi 7 man ɗo o huwani dottijo man o duranan ɗum baali mum nden o wartiri ɗum sani'a maako durgo baali man ɗum sani'a duuɓi 7 oɗon huwana dottijo mo o hawri be muɗum ha Madian dow tenamo ɓiyu goto nder ɓiɓɓe muɗum rewɓe e nden sadaki man ɗo warti o durana ɗum baali duuɓi 7 ha o huwi man ɗo o laati her dottijo man ma dalla kuwowo mana o hormini kuugal maako man o jogi ngal juuɗe ɗiɗi o huuri ngal be ɓernde wonde ha warti o manteteɗo bana o kuwowo. ɓiɗɗo debbo binoɗo baba mum dikka kocana en Musa man ɗo o durana en baali meɗen ngam sifaji huudego ɗon ha maako o cembiɗɗo o kolaɗo. goto nder ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo ɓiɓɓe dottijo man goto man wino baba man bannon o wi ɓiɗɗo man o firasa maako hepti ko o jo'ino ni Musa man wonata ɗo ɓawo baba man huudi be Musa man tawi sifaji ɗi ɓiɗɗo man hefti be hakkilo mum ɗo non man ɗi goni ha Musa majum. wala taki o cembiɗo o daraniɗo kuugal ngal o eftani hoore maako o waɗan man o jaɓa ngenari e o latti bo o koolaɗo ha kuugal man oɗo huwa ngal hakkunde maako be Allah janiɗo. e nden julɗo kam kuugal ngal o huwata fuu ko yimɓe ɗon dara ngal lesngal amana maako ɓe yidgo maako wo'ingo ha kuugal man dole noon wartiran kuugal man ɗum kuugal marngal saman ngal hucitina hakkiloji ha maako. fillama ha Abdullah ibn Abbas annabi Dawud wala taki o woodi sani'a maako man o huwan adawatul qital o waɗan sulke ko haɓoɓe marata haaje ɓornago o waɗa ɗum be jamɗe bana no Allah yewtuno ha ko salino ton e nden ɗum sani'a maako. wiyama annabi Adam o laatake o barimajo o laatake o dewowo disde famarde nde o jooɗi ha lesdi man ɗo o lattake o demowo. annabi Nuhu alayhi salatu wasalam bo lattake sarfanjejo huwan kuugal leɗɗe nder ton o gaɗɗo kombewal. annabi Idris alayhi salatu wasalam wiyama o laatake o ñootowo. e noon annabi Musa alayhi salatu wasalam bana ko kuuɗen jotta o lattake o gaynako. enen tawi ɗo ɗum annabo en Allah janiɗo mawɓe enen kala goto fuu woodi sani'a nga o laatino oɗon no huwa ɗum. e nden ɗum hollan hormin ko sani'aji be teddin ko sani'aji be ewnago tokkotoɓe annabo en ɓe jaako annabo en man ha andinago sani'aji faggitoro be sani'aji man. o wi ngam man julɗo ɓawo to o nani banni annabo en mawɓe man ɓe sani'aji maɓɓe ɓernde maako waaloro be sani'a maako. to woodi sani'a maako nga o huwata o matira teddungal be majum ɓernde maako de'itira be majum. wala annabojo ni sina o woodi sani'a. wari ha sahihul Bukhari annabijo alayhi salatu wasalam o wi wala goɗɗo ñamata ñamdu ɗum laato ɗum ɓuran woodgo ɗum ɓuran hayru ha Allah janiɗo bana goɗɗo o ñaama her sani'a jungo maako. goɗɗo on o latto o huwa be wulwende maako o sefna her ɗon o ñaama wala ñamdu ndu o ñaamata ɓuran ndu hayru bana ñamdu ndu o ñamrata ɗum ngal laawol goɗɗo. kanko on dimbi be wulwende maako o heɓri ɗum ɓawo majum o ñaama ɗum wala ñamdu lattoto ndu nastan ndu ɓandu ɓi adama lattanomo hayrujum bana ñamdu heɓrandu be laawol man. annabijo o timmitini o wi wa inna nabiya Allahi Dawud kana yaakulu min amaliyati. annabojo Allah janiɗo mawɗo o annabi Dawud alayhi salatu wassalam o laatake oɗon ñaama her kuugal jungo maako. annabi Dawud o laatake
jawmu sani'ajijo enden sandir sani'aji mako man o waɗan sulke bana ko mbiɗen o waɗan bo adawatul qital matériel ji kureteɗi ha habre enden her majum o faggorto hunde o ñamna hoore mako enden annabijo limtanimo ɗum darja nder darjaji gaɗan ɗum julɗo o haɓana hoore mako o dimbo o heɓa be hoore mako o ñamna hoore mako to ɗo kadi ko wiyete ha gal wutudu sani'a boliɗe bolwaɗe ɗuɗɗe man ɗo e kollan julɗo qima sani'a ekkitago sani'a e non man bo to wodi mo Allah waɗi ɗon ha les mako kanko mawninta ɗum wo'ingo sani'a hakkilo on man e bo sensibilise mo finditina hakkilo mako hucitina mo suɓana mo sani'a lattinga bodga nga o ekkititto ɗum hidde ko ha o yetto waɗgo haaje o wi amma be non man wodi sani'aji goɗɗi kam silama ɗon haɓa be mum sani'aji foti yimɓe indanaɗi ɗum sani'aji amma sani'aji man ɗo silama dungatako ɗi e nden julɗo huwataɗi o suɓantaɗi hoore mako no ɗi mardi keɓal fuu kanji man ko ɗi asrintamo ha gal wutudu dina mako ɓuran mawnugo ko ɗi tammi wirgango mo ha alakhira mako ɓuran mawnugo e ngam majum julɗo o huwata sani'aji bana maji ngam man o wi gayra anna hunaka sina'atin wa hirafan yuharrimu l'islam ala abnaihi al ishtingala biha o wi ko wi'a ha sani'aji ɗo fuu be noon fuu wodi sani'aji goɗɗi kam islam ɗon harmina dow tokkiɓe ɗum ɓe cuklano huugo sani'aji man ngam wonan ha sani'aji man ɗo torrugo mujtama torrugo communauté wonan ha maji torra man kayake feere ka mema dina ka mema kaɓɓe gonanɗe ha nder ɓernde ka mema yake feere gikkuji sifaji boɗɗiɗi hani julɗo ɗaboro be muɗum sifaji man wongo ha sani'a man ɗo fistotiran be maji e yake feere ɗum meman neɗɗakuji e nden man ɗo warti islam dungata ko her maji ko ɗi keɓnan ko ha ummatoje goɗɗe kam ɗon jaɓaɗi ɗum sani'aji bo ha islam kam ɗum kuuɗe ɗe julɗo huwata o wi aran maji kam albinga kanjum man wiyete bordelku ha gal wuttudu rewɓe debbo on o wartira hoore mako o ajabajo wartira hoore mako o bordeljo o suɓa nokkure nde o wonata worɓe jahan nufo mo ha ton kallida be mako dokka mo ko dokkatamo o joto dow majum ɗum warta ɗum sani'a mako ɗum lawol keɓal mako ɗum ha islam dungatako ɗum islam jaɓata ɗum wi'atake ɗum sani'a ngam majum o wi fal binga'u masalan hirfa tubihuha aktharu biladil garb o wi binga bana ko tindinɗen man ni zina man jeenu man bordelku man ajabaku man o wi kanjum man ɗum sani'a ɓurnal lesɗeji nasara en ɗo fuu occidental en ɗo fuu ɗon dakna ɗum ɗon dara ɗum sani'a nder sani'aji debbo gaɗanɗo ɗum man ɗo waɗa kuugal mako ɗo waɗa sani'a nder sani'aji non ɓe dardata ɗum ha maɓɓe wa tuti biha ithnan wa tarhisan ngam majum ba ha dawlaji man kam debbo gaɗowo ɗum man ɗo ɓe dokkan mo autorisation kanko bo o maran impôt mako dow ɗum sani'a mako o waɗa ɗum innama o hoca o mara ko tabitinta kanko man o jamo kugal ngal o waɗata man ɗo torrata woɗɓe e nden to non man waɗama ha mako ni heƴi yaj'alu sahibatahu dimna ashabil hiraf e be majum kamɓe kam ɓe talan debbo gaɗowo ɗum man ɗo nder jawmu en sani'aji wala ko sendimo kanko ɓe gaɗanɗo transport wala ko sendimo ɓe gaɗanɗo ménigerie ɓe mahowo ɓe kaza wara hoca autorisation ha gomna yaha waɗa kuugal mum non ɓe dardata ha mako ala hini yarfudu l'islam dhalik amma to en gari ha islam tawen islam kam jaɓata ɗum islam ɗo fiɗɗo ɗum ɗo salo ɗum wala yujizu li hurratin wala li amatin an tatakassaba bi farjiha ha islam kam dagnanta debbo dimo o latti hatta ko o laati o korɗo o faggitorogal lawol zina islam dagnata ɗum limtata ɗum nder fagguduji duŋaɗi wa qad kana badu ahli ljahiliya yafriduna dariba yawmiya ala al ama o wakkati ha silama wanga kesum ɗo taw ɗum woɗɓe nder yimɓe jahiliya lattiɓe ɗon dutti dow jahiliya mbattiɗinori be wakkatiji ɗi silama walano kamɓe man ɓe ɗon gaɗano bana dariba ɓe ɗon gaɗa taxeji ɗi debbo hokkata ɗum to lattake korɗo horɓeji maɓɓe ɓe ɗon acca ɗum horɓeji man ɗo ɓe tefra ɗum sey ɓe gartira recette korɗo man woodi recette o wartirta kala ñalde fuu
nden reset man no o heɓratanga kam kanko ɗon aranoma o debbo wala kugal gongal o mari o korɗo o jawmi ko tefrimo o wartiranamo reset kam na ɗum kugal man ngal kadi nden be majum o tefrete o wartira reset kala ñalɗe fuu nden kala lawol ngol o tokkoto fuu ɗo kam kanko suɓanta hoore maako e ɗuɗɗum ko ɗum waɗata bana debbo lattiɗo korɗo tefraɗo sey wartira reset man ɗo o heɓra reset man ngal lawol zina majum ngam o hokka ɗum jagorɗo maako ngam to o wartiray reset man o yidan be caɗele ha gendal maako be patron maako man yottinan mo ha faɗɗego ha huɗego yake feere ha haɓɓego e nden ha haɗego ñamande ko nandata be majum e nden oɗon mata doole sey o waɗa noon man o wartirana ɗum patron maako woɗɓe nder maɓɓe kam dolɗa horɓe man ma sina jaha gaɗoya zina man to waɗoygo zina man waddan hunde gaddana ɓe hunde majum e nde silama man wari tawi haal man banni wayi silama majum haɗi ɗum majum micciti ɗum ɗum hunde meɗinande hunde yawninde meɗinande nde julɗo ko o woodi horɓe o yerɓata horɓe maako gaɗa bannon allah janiɗo o wi ha deftere maako wala tukrihu fatayatikum alal binga ta dolɗe horɓeji moɗon dow waɗoygo hallende bana yimɓe jahiliya latti ɗon gaɗa man in aradna tahassunan alhaali bo kamɓe man ɓe giɗi nangtago ɓe giɗi ɓe kowo ɓe nangto amma gerɓonɓe ɓe wigoɓe ɓe jaha ɓe gaɗoya malla bo ɓe wi ko ɓe sina ɓe gartira kasajum e wala lawol gongol bo ngol ɓe keɓrata sey zina majum gaɗan ɗum li tabtangu aradal hayati dunia ngam tefron be majum urulla dunia tefron be majum keɓal e nden islam haɗan tokkiɓe ɗum diga fajiri muɗum man ɗo ta ɓe mara comportement ngatana julɓe latti ɗon no gaɗa her wakkati majum abdoullah ibnu abbas o filli o wi abdoullah ibnu ubay kañum wiyete hoore nafiki en ha madina o wari her annabijo alayhi salatu wassalam oɗon jogui korɗo ni korɗo man nder rewɓe lattiɓe garniɓe o wardi be mum ɗo wi'e mu'adha o wiyata ya rasulallah korɗo o atimi en mari mo bimana jawmi ko maayi accanimo ɓiɓɓe muɗum famarɓe atimi en ɗum wayne mari ɓe wayne man bo a andi maayi e o acci korɗo man o bo a giɗo bo no o wayi e kadi a dugantako mo o yaha o waɗoya kallungal ngam man latti kon atime hon man ɗo o wartirana ɓe resetji majum ɓe nafitoro be majum na enen ɗum man nafikare maako ɓe soyde imanaku maako ɓe soyde hormin ko annabijo alayhi salatu wassalam e nden ɓe soyde dina ɗi fumaji ɗi gerɓe mo o hooci debbo man o semtayi o miijaki warira annabijo alayhi salatu wassalam o wardi bo ɓe o wolwan bana ɗemgal kam bana ɗum goɗɗo nufiɗo hayru to ya rasulallah debbo o mo darɗa o woodi sifa ngarol deydey waɗan to ɓe tefraymi o wadda reset kam o waddan jawdi ɗuɗndi amma bo jawmi ko kam maayi acci ɓiɓɓe famarɓe a dugantako mo o yaha o waɗoya hallende man o heɓa jawdi man ngam ha ɗum nafa atimi en man na ɓe keɓra be majum ko ɓe ñamana annabijo alayhi salatu wassalam wiyattamo ɗum waɗatako annabijo wimo ɗum waɗatako ha les ɗowdi silama man ɗo kam kuugal man ngal waɗatako no bote magal tammi mawnirgo ɓe ngal tammi jagganago man no tampiri fuu kuugal man ngal waɗatako o wi be majum annabijo alayhi salatu wassalam o haɗi sani a lattinga lesga ñiddunga nga ko yerɓata ko puusata goɗɗo man ha o waɗa ɗum man fuu wala hoytima o heɓata ha dina annabijo alayhi salatu wassalam o mbari kala ko heɓoto yimɓe miccito ɗum ha jotta kam na larura waɗi na haaje waɗi na ɓilla waɗi nden man kam na foti ɗum waɗe bana ɓillaji goɗɗi to gaɗina dina hoytinan fuu annabijo o maɓɓi dammugal man hatta ha suura kaɗo annabijo o dugaki ngam communauté julɓe man kam nga lutta ɗum communauté ceninga her coɓɗi lattiɗi bana ɗiɗo ko yimɓe ewata boteji gonɗi ha gaɗamaji fuu e nden man be majum debbo lattiɗo julɗo o yerdantako hoore maako yimɓe maako gerdantako mo ɗum ummatore julɓe man yerdantako mo o wiccito ha suudu o hooca ndu ngam o waɗa hallende ha muɗum o heɓra ngal lawol majum e noon man bo o wallititaki ha majum o hokkatake suudu haya ha dow majum o maɓɓitantake auberge ha dow majum malla cuuɗi goɗɗi gona ha auberge ji rewɓeji man ɓe jahan malla ha hôtel ji ɗum man fo ɗum lattatako nder ko juulɗo dagani ɗum mo o waɗa ɗum o wi noon nder sani aji lattiɗi kaɗaɗi arraksu wal funun al jinsiya wamgo lattago wamgo man ɗum wartirama ɗum sani a ha wolinde wakkati jotta ani debbo o lattoto o gimowo o gamowo
o heɓira be majum lollugo inde makko doggira be majum o faggitoro be majum jawdi ɗuɗndi e nden ummatore andiramo be majum o warta ɗum sani'a mako ɗum ɗo dogga ɗum ɗo huwa wakkati jotta jawmu deftere nde janganten ɗo docteur Yusuf Al-Qaradawi aslima deftere mako ɗo o windani nde aqalliya muslima ta'ishu fil ngar yani julɓe lattiɓe ɗon ngura ha Europe lattiɓe julɓe ɓe ɗon ngura ha Europe alhaali maɓɓe ɓe famarɓe ɓe ɗon battiɗinoro be al'adaji européen en man masine kamɓe man ɓen o windani deftere man asli kam ngam majum tum o ɗon yeccitano masalaji lattiɗi ɗon dogga ha toon man ɗuɗɗum masine o wolwaɗi hande kam ko warti kam kala lattiɗum ɗon dogga ha Europe man fuu hendu muɗum ɗon yaala gure luttuɗe bo fuu kenagol muɗum be sollare muɗum kañum majum yettoyto ha gure luttuɗe ha duniya man fuu e ngam majum o limti haɗo rax wamgo wartira wamgo man ɗo ɗum sani'a e noon man fu nun jinsiya sani'aji goɗɗi laani tuugotoɗi dow ko larani haala succès yani debbo on o wartira hoore mako mere o yofa hoore mako o suuri to waɗa suu'uji o waɗa laftare to gal turnugo cinémaji e noon man bo gal ko larani salingo théâtre ji ko nandata be majum e nden o sakkina semtende o sakkina ko latti cuurgal amma ha toon kamɓe indanamo ɗum sani'a mako o waɗata kuugal mako ngal o waɗata faggitoro be majum o heɓra be majum ɗum man bo ha sharia kam lardata ɗum larande man bannon ɗum micitittaki ɗum sani'a nga julɗo o tokkoto ha o heɓra be majum o wi ngam majum islam jaɓata faggitorago gal lawol rax gal lawol wamko e noon man sakko ma gamarle lattiɗe ɗe zamanu waddi ñidduɗe irtanɗe laaroɓe majum irta ha nder maɓɓe gerɓa ɓe ha yidgo kalluɗum ɓe hugo kalluɗum e noon man bo kala kuugal lattingal sifa mum noon ngal debbo waɗata malla gorko waɗata amma ko ngal tammi waɗoygo kam ngal dimboyen ha naskuji robtanago kalluɗum ngal sorna ha kalluɗum man ngal finditina fuu islam duganta ko tokkiɓe ɗum ɓe gaɗa bannon o wi kala fijirde nastande ha nder nonde nde fuu ko yimɓe indani ɗum ɗum fan indani ɗum ɗum sani'a indani ɗum ɗum kuugal dawlaji jaɓi ɗum gaɗanan kuwowo ɗum ɗereji andita kuugal mako duganomo ha babe lattiɗe kuuɓɗe ɗe ɓiɓɓe adama moftoto ha mum o yaha o waɗa ɗe ko dawlaji dardi ɗum bannon bo islam kam andititta ɗum ko ha nokkuje goɗɗe ɓeɗo limta ɗum ɗum développement ɗum yaago yeeso ɗum maɓɓitago fuu ha islam man kam limtata ɗum ɗum sani'a nga julɗo o faggitorto gal lawol muɗum islam ɗum ɗo harmina kala relation nga jins gaɗan nga hakkude gorko be debbo amma na gal wuttudu tegal islam ɗo harmina nga enen debbo a warta o tourno o cinémaji kam sey o mara relation ji be worɓe o gamo o mara relation ji be worɓe pijowo théâtre ji o mara relation ji be worɓe mo ɗattaki gorko mako ha cinéma man kam wonga ɗum gorko mako ha théâtre man wonga ɗum gorko mako o yenda be mum o vivida be mum bana debbo yendata be gorko muɗum e nden sani aman to nga huwama kam fuu ɗi man kam fuu sey ngara tokko nga ɗum wicco maga e nden islam ɗumata ko bannon wa harrama kulla qawlin aw amalin yaftahu nafida ila alaqa muharrama islam ɗo harmina kala kuugal malla konngol maɓɓitan ɗum fénétriel yettinoya ha relation wa lattotonga haramwa hakkude gorko be debbo o wi ngam majum islam nde wari haɗan zina to en tawi tabir kalimaji ɗi silama woliri allah janiɗo wi wala taqrabu zina taɓade zina allah wi ay ta jeene nama taɓade woliri taɓade innahu kana fahishatan wa sa'a sabilan kanjum ɗum ɗum suu'uwol niddugol e ɗum laawol bo lattingol kallugol ngol ɓi adama o tokkorto ɗum ha o humtira haaje mako ngo allah resi ha muɗum ngam woodi hikmaji ɗi allah muuyi ɓe haaje majum e nden herɗo o wi falam yaktafi binnahi ani zina islam heynoraki be hadgo zina wi ay ta jeene bal naha anil qurbi min nama islam haɗi ɓadago zina majum wa kullu ma zakarna o wi kala ko limtuɗen ɗo debbo o latto o gamowo debbo o latto o pijowo cinémaji debbo o latto o jawniɗo cuurgal e nden o wangiro be sifa kala cuurgal kam fuu o hetta ɗum o famɗitina sey ɓuran ɗum famɗugo luttata dow ɓandu mako o wi ɗum man fuu ɗum nastan ha nder man ɗum nder ɓadago zina man allah wi ta ɓade e kala ko limtaman ɗo fuu kanjum man ɗum ɓadago ha zina majum to e nden sani e nga kanga man bo debbo o yerdanta ko hoore mako o latto nder waɗoɓe sani a majum e noon bo goɗɗo lattiɗo julɗo o yerdanta ko ɓiɓɓe mako o yerdanta ko derɗiraɓe mako kamɓe man ɓe wona
nder waɗoɓe sani a ngamaju to o huwan ha hakkiloji maɓɓe kam hatta ko ɗon ha nokkuje ɗum ɗon waɗe bo o huwa dow ñiddingo sani aman dow rentingo sani aman o edi kaɓe dow nefgo sani aman ɓe ummoro ha dow majum e noon nder sani aji ɗi islam harmini ɗo sina'atu tamathil wassulban hugo tamasil kanjum wiyete statuji kuje maranɗe yonki sehaɗe malla ɓolina be jamɗe malla be kawsuji e nden waɗa ɗum dow sura hunde maranɗe yonki to ɗum ɓi adama to dabba e goɗɗo man kuugal mako sani'a mako man ɗo o seha ɓi adama malla o seha dabbaji malla o waɗiran ɗum be jamɗe malla o waɗiran ɗum be kawsuji e nden ɗum dero ɗum hunde marande ɓandu marande ɗowdi ha asli mare bo ɗum hunde marande yonki e nden kanjum man wiyete sinatu tamasil e non man bo bana huugo hunde fistotirande be dina bana julɗo noon o waɗana hoore mako o waɗanan missionnaire en croix waɗanan ɓe gafangal ko ɓe ɓilata ha daaɗe maɓɓe ɗum yeri hon ɗum koɗon ko nandata be majum kanko man o latto o waɗanan ɓe ɗum o serfa ɓe ɗum malla o waddanan ɓe ɗum iga nokkuje dayiɗe o yaha o sora ɓe ɗum e nden kanjum man bo ɗum lattata ko ɗum sani a julɗo wa ida kana al islamu kama zakarna yuharrimu ittihasa tamasil o wi to islam bana ko gewtannoɗen ha ko sali en janggay ko o yewtani man ɗon ha aran deftere man o wi islam ɗon haɗa julɗo noon o mara stratégie julɗo noon o mara kuuje cehaɗe aslimaje ɗe maroje yonki o mara ɗum o joƴina ɗum ngam pawne o joƴinan ɗum ngam souvenir o joƴinan ɗum ngam kaza islam dugaki ɗum o mara lelwa masalan sifa lelwa malla sifa mbaroga amma ɗum kawsuɗattinga uppuga malla ɗum sehama ha leggal malla ɗum waɗama ha jamɗe ɗum holtine ɓe goɗɗum banginan ɗum bana ɗum dabbawa haqqigin keha islam dugaki ko ɗum latti ɗum pamarum o mara lelel pamarel malla pallandi malla gilanŋeru pamarum ɗum ɗon sifa dow sifa gilanŋeru o ɗo wallini ɗum ha saare mako islam dugaki o waɗa ɗum ha mota mako ɗum pawne islam dugaki malla puccu o jarriboraɗo ɓe haala pucci o mara sura puccu e stati puccu mawɗum malla pamarum oɗo jo'ini ɗum dagaki e nden ɗum man ɗo fuu ko be les inde ndeyere to ɗum souvenir o warata ɗum to o yaktoto occident to en ɗon gaɗa ɗum o laari ɗum ɗum ŋarol ɗum fottanimo o andi kam o jo'inayi woodi ko ɗum nafata o rewata ɗum amma be lattago o mara ɗum o jo'ina ɗum o maral mako man ɗoni islam dugatako ɗum islam ɗon harmina ɗum o wi to islam dattake ɗo harmina julɗo o mara ɗum e noon bo islam ɗon harmina julɗo o huwa ɗum waɗa ɗum ɗum saniya mako o lar warta ɗum saniya mako o wiya kay min kam na miɗon waɗa ɗum ɗo sodoɓe ɗum funa na julɓe marɓe haaje majum na julɓe nasara en giɗi ɗum kamɓe kam na ɓe giɗi ɗum julɓe kam na kutinirta ɗum min bo miɗo heɓra be majum non man ɗo ni dagatako julɗo wartirta ɗum ɗum saniya mako وقد روى البخاري عن سعيد بن أبي الحسن إمام بخاري وفلك ها غوركويت سعيد ابن أبي الحسن قال كنت عند ابن عباس ويملتك عبد الله بن عباس بمعنى ميدون هرجون دي أندل hawtade be abdullah ibn abbas ɗon mari jooɗe ɗe andal ɓe fukaraɓe ɓe sharhugo ɓe tafsir ɓe kaza o winon abdullah ibn abbas id ja'ahu rajulun ɗon ni gorko ni waroy fa qala ya ibna abbas o wiyatamo ya ibna abbas inni rajulun innama maishati min san'ati yadi to abdullah ibn abbas o wiyata ɗum min o bana giɗami goɗɗo amma miɗon wurda bo ɓe sani am mi huwan ɓe juuɗe am mi heɓa komi ñaama haɗo kam fu boɗɗum amma ɓawɗon o wi wa inni asna'u hadhihi tasawir wiyata abdullah ibn abbas sani am kam suraji ɗiɗi gaɗanmi mi seha ko hoccata sifa sura kuje maranɗe yonki to goɗɗo man o mari haaje ɗe ngala yonki to goɗɗo man o mari haaje ko marata yonki min bo kanjum man wiyete ko keɓranmi fa qala ibnu abbas abdullah ibn abbas wiyatemo la uhaddisuka illa sami'tu min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam abdullah ibn abbas wi mi wi'atama mi nannatama ni sina ko nanmi ɗum ha annabijo alayhi salatu wassalam ko mbiyanmami ɗo na ɗum haala am min abdullah ibn abbas inama ɗum haala annabijo jottinanmi hama taska boɗɗum nanaka mi nani annabijo alayhi salatu wassalam oɗo wiya man sawwara sura ko moye surɗini sura fa inna allaha yu'azzibu allah yankitanmo waɗanmo bone ñalade dargal hatta yanfuha fiha ruh ha o waɗa yonki ha sura majum allah wiya moyo sura ka o waɗi kocuɗum sifa maran ɗum hunde marde yonki nde allah wiya ɓe jangitamo yankitoɓe mon teframo o watana ɗum yonki enen ɓe tefranmo ko o wawata waɗ ko walaysa binafihin fiha abadan e o wawata fufgo yonki man bo ha foroy
enden o yangite wi'e mo nde a tagi kam waɗi yonki bo kadi hapota be Allah man a tagi bana ko Allah tagi kam waɗan ɗum yonki bo hapota be Allah majum enden o ɗon yangite o yesi o waɗa yonki man ena ɗum hunde bo nde o wawata waɗgo enden ɗum man Abdullah ibn Abbas o wi ɗum gorko man na gorko man andan kiita man kadi nda no ɗum waɗi ha Allah kam to goɗɗo o waɗi ɗum man kam nda no Allah tammi hitorago mo ñalade dangal faraba rajulu rabuwa shadida hani gorko man o ɓerni catuɗum alama ɓernugo wangi ha mako yani ɗaɗi mako punkti ngam ɓillorago be ko o nani man nani kam na ɗum sukkugo lawol keɓal mako ko o nani man ɗo kam to o lutti o huwan ɗum lawol keɓal mako sukkake e to o wi oɗo wanto ɗum to o lutti o huwan ɗum nda ko wi'a ha dow majum yani to o wi o accan ɗum bo lawol keɓal sukkake Abdullah ibn Abbas nanni mo lakas ka o yiɗi wiiko ngam man ɓernde mako turti ngam sabida majum Abdullah ibn Abbas yi ɗum ha mako wi'ata mo way hak in abayta illa an tasna Abdullah ibn Abbas wi cooma e nden ɗum kalimawol kollangol yani hallingo yaake mo goɗɗo man woni Abdullah ibn Abbas wi'ata mo to a wawata sina ngaɗa bana mbiɗa ba pammi ha ma ɗum memima nasku masin to sina ngaɗa a sawwarnan man non kam fa alayka bi hadha shajar wimo nden kam da leɗɗe se suraji leɗɗe wa kullu shay'in laysa fihi ruh e kuuɗe ɗe ngala kuje ɗe marata yonkiji kadi e nden kam sukloragal ɗon se ha kuje boɗoteɗe ɓiɓɓe adama to daari ɗe marata yonki paggitorogal ɗon e nden wat kona accu lawol ma aranol ɗaɓɓitid lawol gongol wa mislu zalika sina'atul asnami aw sulban aw ma masalaha o bana wi'a ha stratégie man ɗo non bo waɗgo labbi to ndo goɗɗo ɗon ha millier oɗon ha ende masalan ɓe ndewan labbi foti labbi goɗɗiɗi ɓe ndewata kam na ɗum sura hunde marde yonki foti ɗum sura kuje goɗɗe non ɓe forma kuje goɗɗe non amma ha maɓɓe ɗum dewete ɗum julɗo andi ɗum to ɓe tefrimo o waɗa ɗum malla kanko man on o wartata ɗum saniya mako marɓe haaje majum jur ha mili o vivata man ɗo o wartata ɗum lawol faggudu mako amma ɓe waɗanta ɗum ha jaha ndewa ɗum ɗuman bo dagatako ɗum wartan bana kiita waɗgo statut man noon e noon bo o wi bana hatta kurwaji ɓileteɗi émission en ɓilata ha daaɗe muɗum e nden kanjum man ɗo julɗo latto o sehan ɗum to ɓe leɗɗe to ɓe jamɗe kamɓe man to ɓe ngari ɓe cooda ɗum ha mako ɗo man bo nder sani aji ɗi dagatako to ɓawɗon o yewtani bana ko larani dessin ji noon ko latti lolluɗum zaman jotta e noon man bo malla photographie ti ɗum filmete ɗum ɓe photo ji ha wakkati jotta ɗum deftere o wi ɗo kam en gewtanino ɗum ha ko sali e bo modiɓɓe luuri ha majum modiɓɓe wakkati jotta man ɗo luuri ha majum woodi sattinanɓe ha majum dara ɗum dagatako ani photo ji koceteɗi ɓe appareil ji man ɗo ɓe darata koceteɗum man ɗo marɗum yonki kam ɗum nastan nder suwar e nden man ɗo ɗum dagatako woodi modiɓɓe ɓe faamu muɗum ban noon man ɓe mbi waɗa ko sendidiri photo ji man be suraji lattoto ɗum bana dessin ji gaɗeteɗum ɓoyma ɗum dina ɓe hadis ji gewtani e nden man ɓe dokka kiita ɗum dagatako sina ko larura hiiti bana ko waɗete ngam dandité ko waɗete ngam passeport ko nandata be majum e woɗɓe nder maɓɓe bo kañum en man bo ndara mbiya ɗum daggi ɗum malla ɗum gaña ɗum koyitina ha majum e ndara kanjum man ɗum feere feerejum ɓe ko latti gaɗete ɗum be jungo noon ngam ɗum appareil waɗata man kam na ɗum desnugo na ɗum surɗingo hunde marde yonki ani ko goɗɗo waɗata be jungo mako kam o imi tan hunde marde yonki amma appareil kam na ɗum imitugo hunde marde yonki man be gonga noon hoca mbelumare e nden waɗay kesum innama hunde marde yonki be gonga faddo mbelumare wona to ko darate ha darogal goɗɗo laran hoore mako man ɓe hoore mum dina limtata suura mbangan ka ha darogal man ɗo ɗum suura latti ka karam ka ñidduka e nden ko sendidiri darogal be appareil man ɗo darogal kam wawata darnugo suura man dillan appareil bo wawan darna suura majum e bana suuraji bangadɗi ha télévision ji ɗum suura amma suuraji man ɗi tabititta ɗi maɓɓoto ɗi mbiloto amma suura man ɗo na ɗum yembitingo suura hunde wonde ɗum tagaɗo Allah man on ɗum kanko man on wangata be hoore mako e nden modiɓɓe woɗɓe kam koytini ha majum eftiri ɗum hakkude dagago be waññego e nden modiɓɓe woɗɓe bo mbi kanjum man ɗum nastan ha nder tarde harmugo e nden kanjum man kam ɗum ɗo hoytina ha majum ɓura ko gewtan ɗen wiyete bana statut ji
o wi fanna kanjum man bo latti ɗum filmete ɗum man bo fanna tokko filmete man ɗo ɗum laranay harmugo bana masalan to filmete ɗum man ɗo ɗum sura debbo lattiɗo yani banginɗo fitinaji muɗum deydey sifaka o waɗi man ka yani dagata ko debbo julɗo wangitiniroban ban noon to worɓe jananɓe debbo cuuritiɗo rewɓe cuuritiɓe o filmata e to noon man kam warta dagata ko e noon man bo bana surɗingo masalan gorko be debbo ɓe ɗon ha nder yakeji ɗi dina dungata ko gorko ɗon hebbo debbo ko nandata be majum masalan e noon man bo bana suraji man to ɗi lattake ɗum ko mawninte hormine bana ɗum surɗine dow ɗum suraji malaika en to ɗum desnete ɗum malla annabo en e noon man bana suraji yimɓe salihi en lattiɓe woɗɓe ɗon huule suraji maɓɓe man ta garta fitina ha woɗɓe to ɓe filmama man suraji man nastoye juuɗe woɗɓe man ɗo yidgoɓe man ɗo waɗan ɓen man cenna dokka yani suraji man alhorma ɓila ɗi ha nokkuje tammo barka ha maji kaɓɓa kaɓɓe goɗɗe ha maji to noon man kam ɗo man kam fu ɗum nastoya nder noon de arande man ɗo warta ɗum dagata ko ngam ɗum wartan ɗum miijini ɗum maroya batte kalluɗe ha dina maranɗo ɗum malla ha dina kocanɗo ɗum e noon bo o wi nder saniyaji lattiɗi ɗi julɗo daganta komo o waɗa ɗum sina'atul muskirati wal muhaddirat e noon julɗo latto o kuwowo kuje guykinoje kanko man on o defan giya masalan warta sani'a maako defgo giya malla compose go ko latti wuykinan ko na ɗum giya malla bo o rema latti ɗum guykinojum latto o rema ɗum o ƴamna ɗum guykinojum warta ɗum sani'a maako e nden ɗo man bo ɗum dagantako julɗo وقد علمنا مما تقدم أن الإسلام يحرم كل مشاركة في ترويج الخمر o ɓe woodi nde ko salino ɗo o yewtanino giya ha deftere man ɗo herton ɗo o humpitino islam kam ɗo harmina kala participation nga julɗo o waɗata ɗum ha sankititgo giya fuu kala kanko bo participation el mako no famɗini fuu to woodi ha majum hoytinango giya man no yettoro ha woɗɓe feere fuu ɗum haram julɗo o lattata ko o huwan kugal majum nastan nder ton waɗgo giya man be hoore mum nastan nder ton bo sendugo giya man e nden distribua giya majum sendaka to be motaji egginaka iga nokkuje yara ha nokkuje non man ɗum warta dagatako e noon tanawul hutinirgo kanko man on hutinira giya man fuu limtanoma kanjum man ɗum dagatako e bo kala gaɗanɗo man non fuu gaɗanɗo non man ɗo o naalaɗo dow ɗemgal annabijo alayhi salatu wassalam nabijo o naali ha giya sappo e nden sappo man ɗo kamɓe man mbiyete memtiranɓe be giya man memtirgo man lattoto ɓadi ɗum bana defgo ka bana yargo memtirgo man lattoto dayi ɗum bana hoocugo ka rimdugo ka yara ha nokkure wonde feere e nden fuu man annabijo o naali ɓe o waɗi ɓe pat ha babal gotal ɓe fuu maɓɓe ɓe naalaɓe e nden man julɗo o wartirta sani'a maako ɗum ko memtirta be guykojum e nden warta o defowo giya o composan ko latti wuykan o latto o tufan produit ji lattiɗi guykinoji bana o médecin jo malla o docteur jo ɓe jaranamo bate kaza o andi ɗum guykinojum o jaɓa o tufan wartana ɗum sani'a maako e nden kala ko latti memtiran ɓe masala wuykugo fuu julɗo o lattata ko o ballitowo ha gal wuttudu man ballal man no famɗiri fuu o wi noon muhaddirat noon ko hoccete latti ɗum na ɗum giya amma kanjum man ɗum wuykinan bana bango bana afyon enen e tana majum nder ko zaman waddi ha wakkatiji ɓawo ɗo bana comprimé ji lattiɗi cankitiɗi e nden ɗum fuu majum ɗo dagata ko julɗo latto faggitago ma ko ɗo memtira be majum e noon bo islam ɗon haɗa julɗo o huwa ha sani'a man nga ɗottugo dow latti ɗum karam ɗum malla bo nga waɗan publicité latti ɗum hunde haramre dagata ko julɗo o huwa ha ton dagata ko julɗo o huwa ha babeji caca masalan babeji caca o latto o kuwo ha saare caca masalan e noon man bo dagata ko o huwa o gaɗowo publicité kuje caca man o wolwana ɗum ɓe ɗon ganca oɗo wolwa yani ha o parler ji ɗum ɗo sankita oɗo waɗa campagne oɗo waɗa publicité ha dow majum dagata ko e noon man bana ha babeji masalan waɗgo gasaji ɗi rewɓeji jokkata ha babeji gaɗoji masalan nebbamji maquillage ji ɗi rewɓe gujoto canja ɓalli muɗum e nden ha kala hunde nde hutinirgo ɗum dagatako ha islam fo julɗo dagantako mo yo
latto o kuwo ha nokkure man malla o ballotiran ɗo ɓe huwoɓe ha nokkure man no participation ma ko famɗiri fuu ko o latto o chauffeur maɓɓe ko o latto kanko man o egginan hunde man iga nokkure nde o yara ha nokkure nde o waɗanan ɓe campagne o waɗan publicité ko nandata ɓe majum fuu man julɗo daganta kom o faggoro ha gal laabi majum. E nden ɗo man wiyete kadi ko jawmu deftere o waddani en ha gal ko larani gal wuttudu sani aji. Nden ha fuɗɗam man kam o holli sani a ɗum hunde horminade hunde woɗnde julɗo o ewnaɗo o andino sani a e bo wonɓe less mako o habda o walla ɓe ha akkitago sani a o faggitoro gal laabi sani a o woli dow majum ɗuɗɗum. ɓawo mam do o waddani en sani aji ɗi hani julɗo o doggina hoore mako o dayina hoore mako. E noon nder sani aji biyeteɗe buudeku gumeku ko nandata be majum ko ɗo waɗan jeke o fiyan jabbe fuu majum yimɓe ɗon limta ɗum nder sani aji. To ɓe ƴami sani a mako mbiya mallumku enen fuu man ɗo ɗum nder sani aji nastan ɗi nder sani aji ɗi daggata ko ɗi limtuɗen man ɗo. Yo ɗo man wiyete ko kocceten wakkati jotta inchallahu taala ha jangande men titinde o tammi waddango en faggorago gal laabi filu faggorago gal laabi filu kanjum man wiyete ko tammiɗen hocugo ha ko titi. والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا ولا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصلى الله على النبي الكريم آمين.